jamme Allah ki salwone mon on calmina mon jurama on jettama kadi on manama ko weltare wetare ngam artude do hande yubbinande mon kadi yewter mon ngare jewten e yadude hen equipe ngare jewten fof eden gandi non so mbadi ndi yiyama wala so hewbe ji ma wonno pamiri hande non ko lomtade do jinnaado men mama mama nende lo o mo selli non o mo ne jam eden biyamo tan ma harako haaju eden biyamo tan to woni ene wonir fof yo jamale kisal woni mako en calmini bandiraabe be kala yebi en koobe men hetti en koobe men ha tengte rewintobe yewtere nde mon fof salminaama to salminte weltodo en calmini gallo kala yettude kadi calminaaldi fawde dum e juude bammen hono baba Ali Malal Diallo salminde directeur général et directeur programme et personnel gollotobe do be kala calminaame kubal calminen kadi haralleb men hor Khadija Diallo e ki mum ka fof en calmini dum ko weltare ngam artude do hande e yewtidde bandiraabe be disondirde bandiraabe be no ngoden wiide ndi de wonno telefulbe ko fulbe fo mbadana dum dum wadi kala biddo puloto woni Elis Dundu baba Adama he en foti yitade en hore mum hande non en gari do kadi wadde ngoden wadande beni yadude hen e mamma men mamma Amna Djeri yadude hen e Mbayka e salminde bandiraabe be fof galleji dineji galleji aadaaji di kambe kala en juri mamabe en kestitini kadi almudago hande non gare jewtam en arde sifa goddo wala mbien en arde mbaadi wondi e eden jogi yontere fof titre moy me gaddas manam lawdi men hande non lawdi ari koy façon goddo e sifa goddo hande kalaten ko faate haasidagal suyam haasidagal non berde kewde ma wala hakkillaaji kewdi ma wotto ji mais ko adi keden naate yewtere nde wala keden naate mbaadi yewtere nde en calminata wondiɓe men e plateau he hono mamma men mamma nene Amnata mi salmini mi juurima mamma salmodira e bandiraɓe ɓe eyyi mi salminima rahmatullahi salmitima bandiraɓe fo mi salmini ɓiyam Mbayka salmini on mi juurima on mi weltinima Allah mi weltinima on mi salmini bandiraɓe ɓe fo mi juurima bandiraɓe fo mi salmini joom ñalade nde mi salmini baɗɗo koɓe mbaɗi mi salmini baɗɗo koɓe mbaɗani mi salmini jolɗo jolnowo mi salminima mi juurimoma mi ƴetti salminago ngo foof sukaɓe eyyi mi salmini bandiraɓe mbaɗi ɗo fof mi juurima ɗumen a jarama yo jaam salmite inchallah garen kadi to banggue oga calmini hono musidɗo men Mbayka mi salminima salmodira e bandiraɓe ɓe mi salminima Rahma kono mbiɗani tigui mi salmini mama am mama Aminata Demba Djeri mi salmini dendagal oɗo sahani yeɓoɓe télévision Fulɓe international ɗo ɓe gooni enoɓe gandiri kala en calminiɓe en juurimaɓe eɓe mbiya tan e garti hande e so won dewere nde jomiraɗo e oɗo talata han gam filandeɓe émission moon gaare jewten eɗen gandi mbiyaten ni gaare jewten ko aadi mo ganduɗani radio télé Fulɓe walla hay mbiyen télévision Fulɓe omo wododiri e bandiraɓeɓe sa kala so oɗo waktu yonti gam tan arandeɓe e toɓɓere nde ganduɗa ko nde firatede nde faccire nde yewtude ha goto men kala daña hen ko wawi naftoro jango e jaam en calmini foof en en juurima en mbiɓe bisimilla a jarama seydi Ka hande kata salminama eyyi kono mbirumi ni tan nde wonno yewtere ko ma welo joom galle machallah seydi Lo to gonɗa e to gondirɗa foof min calminima min ñaguimama kadi duwaw min kestitini kadi almudago nde wonno no gowmi wirude ni yewtere ko ma welo joom galle machallah gaare jewten ko an yañen amen ɗo hamin mbawi hande joɗade e oɗo plateau mo ma o en calmini fofoof no mbirumi ni hande yewtere men ko faadi koye haasidagal haasidagal noon so haalama hakkillaji kewɗi ma wotto ji nde wonno ko hunde nde gandanɗa hoore ma ene heewi ɗo hande oɗo aduna koko tawani ko guilay koko ɓooyi kono hande kadi ɓe sikki ɓuuri hewde so wiyama to haasidagal noon ma yaahe to banggue gollorɗo ma yaaha to banggue koddigu ma yaaha to banggue fofoof par ce que neɗɗo kam haasido neɗɗo mbeɗe sikki a yiyat neɗɗo tan maraw o wasa weldema manam kasitoɗamo ko ɗum waɗi hande gaddude ndeɗen toɓɓere yidde yewtide hen bandiraɓe ɓe e haltidde mabɓe e jistodirde mabɓe hettiyankoɓe men e yeeɓiyankoɓe men kadi e rewintoɓe e yewtere nde mama sen ji hande haasidagal hande so wiyama ene heewi hande oɗo aduna aɗa yiya jiidu wimmo e babuna kasodir aɗa yiya ɓiɓɓe baba aɗa yiya sehilaɓe aɗa yiya yadiɓe e ko nandi hen nan ɗon kono ko wawi wonde foof kam haaside ne goye wiide ni haaside haɓat koye Allah nde wonno neɗɗo mo tagani hoore mum neɗɗo mo jibinani hoore mum neɗɗo mo feccani hoore mum arsuko mum sa wiyata haasido ɗum tan jiɗɗa haasi waddude koye tagɗo mo o saabu neɗɗo kala ko dañata ko Allah fecce mum eyyi kala ko foti dañde aduna Allah fecce mum so tawi neɗɗo goɗɗo arino haasido ɗum koye Allah mbaddata haasidi
hatta neddo yaade kam kono kam ina leltina gede seede ko dum wadi hande garden haltide bandiraabe mamma so haasi dagal halam barandi berde kewde wala hakkilaji kewde seedi ma wotto jihi eh ko non tan rahmatullahi hande non addi do tobbere hawnede seeda kadi tobbere hulbini ne wonno tobbere haasi dagal haaside moƴƴaani sendi haaside moƴƴaani yimɓe non ko lowdi kala ko neɗɗo lowa ko ɗum yaltintan eyi ko neɗɗo lowa fof ko ɗum yaltinta eyi haaside tagoore Allah ko Allah tagi kala ko jiiɗa aduna ko tagoore Allah Allah tagi yimɓeɓe tagi jikkuji ɗi tagi moƴƴuɓeɓe kay hay bonɗuɓe koye ko noon Allah waɗirɗu ɓe eyi kadi ko lowdi eyi mboɗa andi tan toɓɓeɗe haasidagal moƴƴani nde wonno haaside ko arde ko fof moƴƴani haɓata koye hoore mum aɗa andi haaside bonniri fof haɓata koye hoore mum nde wonno so hayɗini neɗɗo jaam eko jaam tan neɗɗo o heɓata ala ko mbawɗa hen sa yiɗini neɗɗo ka fotani ɗum yiɗande ka jiɗanɗa hoore ko gañanɗa hoore ma ko aɗa foti a ñande ɗum neɗɗo hono ma haasidagal kadi nanayi ɓingu yumma nanayi ɓingu baaba nanayi koddigal nana yimɓe ɗum kadi ko tagore woni ko yimɓe ayno yidde wonire yimɓe ni ko tagore woni koye yimɓe ko noon moƴƴere way ko noon haasidagal way kono mboɗa andi kala mo Allah fayi ɗum e wonko Allah fayi ɗum hunde ko hunde teddude nde ganduɗa so fayima e ma a wawa ɗum awa furƴi tan a yaha tan aɗa yaha aɗa dilla aɗa daala kono a wawa hen yaygal ɗum waɗi so neɗɗo wiyama haasidagal yo Allah dandu ene haasidagal nde wonno haasidagal ene bonna yidde haasidagal ene bonna enɗam haasidagal ene bonna yiɗɗe ene bonna yiɗidirɓe ene bonna koddigal kala ɗo ko haaside jooɗi jonde nde fewata aɗa andi so neɗɗo ɗanima haasi so yimɓe ɗanima haaside ɗanaki yimɓe ɗantako so yimɓe ɗanima haaside ɗane ɗanaki yimɓe ɗantako ko fewjata ko fewjata ɗum ko bonnata ko bonnata selli ɗum waɗi haaside moƴƴani wallahi ni woni ko ɗum woni haaside moƴƴani haaside ni wonde haaside no mbimami ni tan ko tagore no mbiɗa ni saabu kala ko jiiɗene aduna ko tagore mais wonde haaside kino hulɓini saabu ƴewata ko hakkude ma e Allah ina bonnanma hakkude ma e Allah manam usta dewal ma Allah ina bonnanma kadi hakkude ma e fasiraɓe ma manam hakkude ma yimɓe ɓe gonduɗa ɓe ko ɗum waɗi hande ene heewi ɗo e oɗo aduna ɗum ɗon Mbaye ko ɓeydata hen ko noon tigui rahma kono mbiɗa ni andi aduna ko ko ɗum sa ƴeewi ɗum société mbiyaten par ce que si en mbiya haasidagal ko société manam ko yimɓeɓe no ɓe gurdata ni e nder hen windere noon kono winda nde waɗi société ji nde waɗi culture manam fina tawa neɗɗo kala neera selon newol ndi nde o tawi e needi ndi nde o tawi société ombo wurata hono mbo sifori société ombo wurata woni Sénégal ɗo wat société men nombo sifori sa yeehi leyɗele goɗɗe wat société ji mabɓe noɗo sifori e leydi kala noon e société kala watno wonno sifa gonɗo toon mo ganduɗa ne ko noon yimɓeɓe gurdata si en gartno e société men Sénégal ɗo en kaali haala haasidagal ɗum hina économie koko nder galleji hina nder galleji hina nder société joni noon namɗen ko holko saboto ɗum e holko ɗum woni haasidagal woni jogade ɓernde bonde faade neɗɗo walla o daña hunde tawa enniyaki ɗum ɗum walla haɗa ɗum ɗum walla a yiɗanani ɗum ɗum en tout cas yo daña ɗum sinno ko sago ma o waasa ɗum e kala no wawi ɗum wasoro maintenant ɗum ɗon holko saboto ɗum e neɗɗo he holko saboto neɗɗo daña ɗum ɗon walla ɗum ɗum ani neɗɗo kala homo dañi nattu walla ɓuuri hen heewe yimɓeɓe dañi nattu ɓe hen nattu mumen koɓe simmotoɓe Allah fawiɓe ɗum ɓe hen nattu mumen ko rafi mo ganduɗa ne mbo sellataɗo kala ɓe newi ɓe nawdima ɓe korima sellu ɓe hen nattu mumen koɓe yimɓeɓe ganduɗa ko gueɗe goɗɗe gon nattu yumɓe kono haasidagal ne so neɗɗo dañi ɗum yo andu ko nattu waɗi ɓe ganduɗa hande peut être koɓe heɓe dañi on ɗon jikku tan kono ɓe jiiɗamo ɓe jiiɗama kono ɓe mbawa manam ɓerɗe mumen gokkani ɓe tan ɓe jiiya ko moƴƴi ɓe cikka tan ko kamen dal kala ko moƴƴi ko kamen tan kono neɗɗo fota ɗum dañ ɗum noon ko nattu saabi mbimi ko nattu ɗum wona neɗɗankagal par ce que nde Allah winduma nde windi goɗɗo nde tonde windata goɗɗo o ande windatma waynaki goɗɗo o wonno neɗɗo fota dañ haɗa ɗum salano walla haɗa ɗum wasa enniya ɗum ko wasa neɗɗin nde tawno wasa neɗɗol ngol sen mbigol wona beddiɗo tekke mum hombo wona e beddaji ala kono wasgol neɗɗin woni
xolal neddo feejata fe ha dañi anda ko wurde Allah wala anda ko do rewde Allah wala anda ko rewde aduna ha dañi ko dañi ko ngara ha dum salano ko dum woni waxu mo neddi bela hakkilma toddi mbo yehi to woddi ha miijaade o holdo rewi ha dañi dum ko Allah rokki dum ko dum hakkilma foti pous mbada reflection goddudo ha miccuda dum non est ce que mine horam han mi andi do do rewda hakkunde makko Allah wala hakkunde makko aduna wala hakkunde makko kallo wayre wa Allah rokkum ko rokkum ko hande est ce que biddum andi ha middum salano wala hande middum salano koko dañi ko wala min simi yidum tan wa andi ko tektatam ni njimi ni wala ko way non dum don neddum foti miiti dum woni wax go neddi gongol neddo so neddi ni en bi ari neddi gol e bandu makko wala nguru makko wala labdu makko ala ko hakkil petto o hombo miijo ko on foti neddin hombo miijo ko ganduda manum arta dum ngartama kam e hoddi mum de tawno buri mettu fof ko hodude ka ngado hodude sen bi kangam non wona beddi tekki mum min kam beddi bi tekki mi haldane mabbe kala mi ko yimbe be ganduda hebe der societe be nyagira ko yimbe kono be mbadata bada yimbe ben goni ha ngabbe joni non hodude ka ngado woni holdum woni bado bade bare be non de tawno sa hodde ka ngado subak Allah beddo fof koy mette gonata te ala ko bawda hen de taw an ala de tafirta dum parce que ala ko buri mettu an danya ko mako taw ka golli dum e ke no mbara dum danyir fof Allah rokkima dum kam neddo daroto wiya yidantama dum hombo wada bade fof an fawa hen yitere ma ganda dum do dum welane bernde sabu sinno ko saguma taw de halane faade makko a wiyaani faade makko yo woppuma gona jamma kono buri hen hew ko an hay an sa halane paada makko ne kañum mo halal faanay ma selli dum dum buri won ko wonata ko realite di ganda ni hidi hen donc ko societe mo ganda ni menna ko adda dum ko hina way won neddo hina way parce que Allah si woni hada mum faata chaque fois den na gede kede parce que ngani dum hina jeya ko Allah buri ko añ hina jeya e ko Allah buri ko añ ko wayno first sa limti hina wayno ko fenande en dum parce que en fait ko biida ko joni don ha sigaga sa wadum ko ko Allah ka botoda parce que ko Allah rokkirta wodi Allah jetti o rokki dum dedo wone Allah jetti o kala ko dum wayon ko gandal ko jawdi ko daraja ko kala ko dum wayon ko Allah rokki dum an o mo ganduda non an Allah rokkani dum wala hay rokki dum kon a wax dum yita parce que parfois neddo hombo wata yi ko mum ko taw kanyum fawi yiter tan koy goddo he taw kam yewani ko Allah rokki dum te mo kala wat ko Allah rokki dum ma taw o yaw ko Allah rokki dum ko kay kon ala mo Allah rokkani Allah rokkat ma dum taw han ma dum do wala rokkuma dum do han ma dum do wono non an han ma joto e ko Allah rokkuma ko te dum doyma te ƴeewa kadi ne kay ko podda ko fewnu derma bela an koko o dañi ko daña dum o liyega hada jodo hada dum hada wada hasigal hada tampina hore ma e ko ganduda hore man dum ko Allah ko mbiyata ko jeygo ngol Allah hubbi hada bedda hen docota sen sinna wana non ne ko cedele ma tan parce que an hore ma jeygo hubbi wana ha nyifangol wana ha etodangol su wonno ko tampere ma tan etoda don addan hore ma sakala bela a wawat peje ha koko o dañi ke gabbangal daraja bangal aduna bangal tay ko moddo rokki dum moddu mbele daña ko dañi ko selli won dum kay ko dum foti won kay préoccupation ma dum foti won kay ko woñ ma ko dum foti won ngoje ma o de ko moddo o Allah rokki dum gandal o de ko moddo himbe be ngara dum jehma e nyalama suba kay kikede hono wadi ha dañi dum moddore tan wadi o mo rokki rañamde ko moddo ko waddani ko badin minna yomi wat non woto mi jogo haaji kinaga mi do faada mum mbodo tampo suba kala be do foti takata Allah rokkami ko dañi ko dañi ko donc neddo kala fodi man adde dum ko mbiden ko ko wahde neddin hina hen haa ginda ga jogoto dum tan ko mo neddina go didi mo ganduda mo woddi Allah hina hen dia parce que so woni a woddi Allah jikkuji keda jogoto di selde criminel ene gede baade non fof ernde yornde bernde ene yaaki yimbe mo dum fof ko woddude Allah mais sa woni neddo Allah hada battito Allah kede kede gonata e ma parce que anda dum do wona ko Allah yamiri sen bi Allah non ko neddo so jodima sa kala mo mitto min jango jam dum ko kala mi ko dum ko baram ko dum ko dogan mi ko do fof maami acci dum do mi maayi dum sin wonay berna neddo on mi jota ko saka hombo jodo ho mi jono neddo ko boni so woni neddo kala woni hombo mi jo wonde mi o de ma nyalama gor ar mi fiile mi woppo do kala ko nanno mi fiile mi wade ngaska min tan tun te mi anda ko hanne mi anda bela ko jango mi anda bela ndu fofadum no fofani wala ka halam ko kala ni bela maami yottin on mi jota dum ti dum non mi jota dum ko batido Allah wallahi donc dum don fofu ne dum ni parce que mi takki parfois am biane do hombo wonde rafi nangam wala hombo wonde cede nangam wiete ko yo batto Allah yo hew ko inat Allah yo hew ko yewata kanyum tan ko micco Allah si sa wad dum tan gede kewde ngi motoy ma imita dum ma parce que Allah si woné ma hewé ma
gede aduna ndiga ko safan mayante gede haa kala gede aduna tan woni hen gala goddum ko wona hen ko na gede aduna Allah kam ji ak daram mo wona aduna sel wallahi woji no kaldani ko non tan sabo no bidani neddo so tabi woddini Allah hore mako tan o wadata ko forani wadde kadi bernde no ngomi wirudni bernde ko lekki adan lekki mamma ko ma ndosa dum de lepp bernde non rosa dum ko hala Allah rosa dum ko jangtaade Allah rosa dum ko jodato Allah halate ko dum addantu neddo saha ya ha boy bernde bum yoda haasi dagal non sen kali dum keni bima haasi de kam hatta ma jettu yar kono kam ni way leltinde gede ma kono haasi ko adi fof habar koy Allah nde wonno ko neddo mo Allah tagi no tagaramo nde waynakima an jiyaado ndo rokkotam arsukunde o waynakima donc sa wera hasidomo peut-être ma hasidomo wonta dum ara ko bakkuru dum wadi haside mama sa ƴeewi ko perte tan ala fof to woni ala ala to wadi ngartam modjo fof ko perte bolle go sa hasidimo neddo so tawi mo kasida ko jom hakkille kala ko gandanda hore ma ina bonnanamo ina wada ina ko tagar hasideje mo ko ne njalamo o watta dum gede dimmel ngel sa hasidima neddo koy Allah kabata de wonno ko Allah rokkat te kabbe neddo kam so wina habi Allah kanyum tampat ko Allah rokkat ko Allah hadata sa haadi yene neddo dar judu wasi hebde haydara Allah sin hokka o waynaake hay goto firtan tan min mi wayno mojji tan yo rokkam kaari wayno boni ro rokku dum wona non Allah kanyum je gede mum fof kalto wela wadata ar way mojjude o wasi rokku dem haydara ngona bondo keba hunde fof sa depay moko ren wona ar sukaji ko no feccirtan neddo kadi so hasidima wa ya hatta en bi hasidina ma e balda chaban nay taw ko ho wenda ko ubba taw ne ina ubba me taw towa mayde der ngaska mum hasidina danya dum eh ha sabu hasid sa hasidima neddo hasidina lelima billahi mamma adan ta ko jidirdaani an hasido de kaldem sa nyami yantaima sabu neddo sa hasidima am kalde yima wonki mum hubbat kalde neddo hasidima ñene potto don fo walto ngarda rendo fo mamma bedde mum tajat kande yima ko tajam bernde jaggadum parce que hankari ko awon point fait murkam wiide saha hasda neddo jarani parce que sa hasdi mo neddo ko perte ma wonata go hakkuna ma Allah ma bon ko bakkatu tan wontantuma didi mo kasid taw adanya ta jamais ko jidda e mo parce que Allah kanyum protéger mo kanyum reni mo so tawi kay kanko kasida do bernde mo ko ne laabi bernde mo ko ne mojji ala mo hasidi ala mo jogoni ko ummi fof ko Allah tagim ummanadum billahi neddo so hasidi ma mamma kala de yima bernde mum tajat e pi côté ji fof ko Allah renata mo hay tous ala ko waye mo sona ko me kudol Allah sabu Allah won deno dum wadi men pour wattu hakkilaji men Allah dum do ko adun ko jere tan ar tam ko duggete gene fo ya hat mamma hay gor sinchando hay gor hodando do sada liggo poda liginare ko lakara aduna do ko gollal won do jobjindi ko lakara woni dum wadi enen fof eden pour wattu ko e men hakkilaji men Allah ganden hasidade neddo ma jibinani ma andax yimum wombirdum mbir sikki ko tampertal won tantuma dum non batten hakkillaaji no feewi neddo kala ko dañe mejo den ko Allah rokkimo kala ko ronki dañje ngandem ko Allah hadimo sa wadi dum a mejimo dum woni hakkil ma mamma ala ko jeta ha burtirgirma ala ko neddo wadata ha dillinma ewo so tawi non ka hasid non ana yida ko mojji ayna hay gorko mojji war ma tanjiden da ko mojji Allah non daara ne jes daara ko e bernde sa wadi sambla ka mojjo to jida fo da hokka to jida fo da yatte to jida fo da wala moji hawe kaari ko moji taw bernde ni Allah andi ko Allah andi ko tan yoni kam bi'ata ko Allah ni jaada to bange bernde do dum don ko hore ma tan tuntuda dum non mamma il faut min batta hakkillaaji e koyamen enen fof kadi yimbe nehto hore mum e diini o sabu en gala sona islam haasidi ko ngagnu tan wontat so boyi tan ko ngagnu ko wontat kal ne da haasidi ma so boyi agnati parce que ko haasidaagal yahat ina transformer ina yah ina yah ha wontan ma ngagnu ko ngagna neddo te anje neddo mamma yalla donden hen e no mbiɗa ni tan ko noon aɗa andi aduna aɗa andi fo haala pulaaɗo mbiya ɓe mbiya aduna wona jinni kono ene nañe kadi yimɓeɓe ko lowdi aɗa andi sen duttima to umma to en duttima gueɗe Allah gueɗe Allah ko fof ko Allah waɗi ɗum ƴeew ko Allah tagui moƴƴo o ko Allah tagui bonɗo o Allah waɗi haaside o wallahi aɗa andi sen duttima toon en gandat fof ko gueɗe Allah ko Allah waɗi ɗum ɗum fof e waɗi noon neɗɗo sa huuli Allah ma dañ ko miijiɗa wallahi no mbay no ɓiya mo wini sa ɓattima Allah Allah walluma ɓattuɗa Allah ma wonko kulɗa daña ko kirsuɗa sell
ma won ko kulda dañu ko kirti da sa meji ma sa lelima anda enen sa fini anda da nyalata sa wali sa lelima anda da malta dum kay sa meji mu dum ar fudi andude ar fudi tan dum dol dum tan yonma dum tan yoyone sa fini suba a juli a hokki jomiraade jom bawdo waktu mu a juli est ce que dañu nyalata wallahi anda neddo sa anda nyalata ar fudi renta sel sa and lelima anda tay ma fini ada futi rentade wala rukem batta de jomira Allahumma amin e su dum benni ay hasidagal hasidagal kongal jikko kadi iwata en neddo hasidi en boni kadi hasidi ala woni danta adanta woni adanta kay sayidi o o ko jom martaba ko Allah nayi dum ko jaho yewa dum ha juuta ndeysan ngiadum en ya aydina dum dum Allah ina naw dum ina rakka dum martaba ma yidina dum Allah Allah rakka mo on martaba Allah rakka mo on fayda Allah rakka mo den yimbe fo ina jidum an darda da tan biya be do do horna ne kasi da dum ko jogi ko hatta dum yadi so Allah jabi e mun fo kadi ko Allah yoba dum ay mun fo ko bernde mudum Allah yoba wallahi hay goto hore buru hen gandal mun fof ko Allah yoban mako berne ma de wonno kala ko neddo wadi ko berne ma Allah yoban sel sa mojini ko berne ma Allah yoban sa bonni ko berne ma Allah yoban ni wodi ernde wona chaakane ade ko affaire onon kono ko kallu minade ko ay ngangu khasi dagal ngal ko jikko khasi dagal ngal ko tagode khas dagal ngal koy neddo wonal khas dagal ngal koy bernde wonal min sumi has sa hasidi mo jonna do ganda ko pindo ene ker kadi jomira do jom baado no fewdum ha fewi ene moddi dum ha moddi ene hol en nabi dum aduna he ene wara Allah ene jokka en pina subaka o ko dañer ko na wara hen Allah ene jokka en na oko war hen ko jogi ko ene walla hen miskinebe oko jogi ko ene nafa hen yim ana ala du sa wi hasto dum est ce que hadde ha hadde bado o wad hatta kay so jof sa bado o wad hatta kay sidka wadi ne se tay en mala monon ko yim yo jettu Allah en lan ba sakna alhamdulillah alhamdulillah hande yim be fof ene jogi fulla adandi yim be saaji be hande be jogi fulla mo fone yidi ko nafat do ay sayida ko nafan ma a war han podda wad yew hunde foko Allah tagno aduna a dandi woni ko wona nafiki tan ko jam jam woni ko nan sel jam dum tan woni ko Allah tagge aduna ko wona ko Allah tagge tan dum tan parce que woni ko redu ko redu wona kono sayi jam gondo e jam e bado jam yeltal ko tin sel dum woni ko Allah tagno adum fo woni ko wona nafiko jam jam ni bel e joni mo Allah tagi Allah fewni dum ha fewi pinas bo goto biya an ka hasidi biya hidina dum dum hatta mo yade kay wallahi mamma ni fidani hatta mo yade adan de hunde wata ni wol kadi mamma innam adena yuru mini tan de wonno bani adam ko gumpa gede mum mi wer net ko gumdo ya tankine mem bo parce que yara hunde fof ko gumpina mo ko no bidani en ganda joni men to gonden do saka do e hirde men saka do e jango men saka ko aroyto ko heddi ko ko dum wadi neddo ne yurmini ina hawle kadi hasid min biim hasid sahad ne yurmini min bar yurmo hasid mamma billahi wallahi yewata ay pulal ber ko sa fay bandatan e hore ma yewata ko an sino amono place mum ko mi jodda ko tan ko hebar ma ko dum hebar jomu min sa der yurmo hasid sabu neddo mo gananda hore ma jiyamo wayno mojji Allah ne nawi min bamtimo o mo danya ko mojji omo jokkundire yimbe mojjube omo laabi bernde omo waana mojji an biya tan an min be yidi Allah ko mi yida o do e be an sa yida ma tagani sa yida ma jibinani cikku mi kam to tay jomu ala ko fur bonnande jomu hay dar fotani bonnande jomu hay dar go hasidima so tawi ka jom hakkil ne do so hasidima billahi ko biyam ko sa fonno finde 0h ma fin gila 22h ara jodi sa tawi ne do hasidima ma kala ko ngannada horma sa wadi ada anda hasidi mako ko jalarma wallahi mamma a watta dum ma wano mojji ma yahe mojjubi ma joddo e mojjubi ma jokkundire mojjubi ma andu ko kalta ma andu katto kadata
ko dum woni neddo mais neddo so wi ne hasido ma hunde tan min be sikki ko kanyum tan tampat go ko Allah woni hadde Allah non birin habi mum fo tampat te billahi wal kitab hasid berno mum welata berno mum dejata mum ma adam sa hande do fooji wi ko no de kar ni fooji ko no kar pourtant mo selli de pourtant ma mere nyama de jaar no gasi mo sedo mo sedo adam ko wonat don wi dara ni bona bernde jiya neddo tan ma tagare ma jibina tan ganya dum kala ko wadi ko mojji kala no wayno mojji biya handani hen barke sayyidina muhammad mama berne ma gasat a filata ma ya tawanda ko warma hasidina yurmini mama minde kam bayka ber yurmo hasid ko non tigi rama andi societe meden senegal ko yakki mboko ko dande jot wadi dañ haaju ndawa gelu subak handangi mutata ala ko badda ko wona halde hala yimbe dum ina jaako goni societe men ndawa gelo su baka do di wona hada to ko haandi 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 dabo haanaangi muta biro sikki neddo so woni dawi ta nyalli gollo ha tampi so jofti ko miji goddum ko wona jode da hala hala neddo gonga hine heewi ko warata do hande ko dande jot saboto dum dande jot no honnum siforte honnum warta parce que neddo so woni adani jot ko do dañata jot jeewde ko warata ko kono so woni adanyaano onon jot horaake jeewata hay mbel o dañi dum wala o dañay dum a jota bo tan be min di hunde kewata quartier ha yawta ni tammi tinani bu taw an a dañani jot on don jodaade day hada hala hala luuji yimbe wala hada jeew hada yurno hada nyukkino ko yimbe madata e ko be madani e ko be madata e ko sifori non donc dum hokko ko mbido sikki ko dande jot hene hen jeya gedi mi woni ko neddo neddo so woni dow leedi ko ambassadeur foti won selle ambassadeur woni holdum woni ko parce que ko nela Allah wi dum wi dum khairun nas an fa ummin nas burdo yimbe woni o burdo yurme selle manam sa woni ambassadeur sa ari gonda e dow leedi gonda dow leedi fo don ambassadeur woni yimbe be kala mo wawa si woni Allah wawnima wallu dum parce que ambassade ko dum mina da bakayit par exemple hande so neddo jettama do president jetti neddo wadum nomme ambassade amerique par exemple a dañani kayta yeyi ton ariyama to gonda to jahan moggoda ambassade ma manam ko a forton wonan senegal naabe gonbe ton to amerique gonanaabe ton kala mo dendo cedele balla dum ha wona ha wona jam ko non neddo foti won do leedi ne ko non foti sifor manam wona do ambassade mo gandaane wona waawa do wonan Allah kono non wonan waane ko represente dum do sa neddo woni difficulté woni cedele sa waawi walla dum kono han senegal yaddo neddo won do difficulté ara filma wada e réseaux sociaux wallahi mi jaaki de eta dum sawde kono wadata dum wallahi ne wodi dum hodo badda dum classé mi yaani koy kay haasi gaga wala ko holdum bonde tan gaane do anda do waydu ko bonde tan accident waradde o liye ko yimbe ngara be ballo yimbe be walla be mura wala yetta hay tekkere murade e neddo yede tuura dum hada dum fota wallahi ada film hada film hala wada nan na réseaux sociaux wala nan na groupe whatsapp hada wada dum min idi dum film don hodo classta dum don ko ande neddo tene do mba anda o meeda ma war hay ndiga potet on ko ganyanta dum mi yaani suuru dum parce que o do horaki koko wadi ko dum jombani ma don do derda no horaki haddi ma dum ko wayno dalma wallahi selli ala ko laama mel ma dal tan wala koriol ma wala biddo ma wala banda wala mauna wala minya neddo kala non so yidi woto mo deftane e laal rawan woto mo haa nyaama hen wallahi donc ça veut dire que neddo yo jogo bernde lamde faade yimbe be Allah wa dum yob ko moddi amen se woni a jorenima a innima yimbe ko moddi don Allah yobama ko moddi jori don hada haakino neddo non hada joge bum bernde bonde wona nafataado wallahi nafataado wona nafataado haydar bonde so woni hada woni dow leedi min de parfois mi haa dum mi wada be gondam be min kala mo mi nafata yalla woto mi andu ndeysan jinmi ko kala mo gondam mi mi nafma e bangi kala non parce que nafoore wona tan dum ni kono kala dum nefo hen wadi ardu bangi yalla gettir neddo ya won nafo yimbe do aduna dum wodi nafo nangurna wodi nafoore ngurna ngodam nafoore ko ngurna ngandani an ka nafo yimbe e bangi fof non kala dum bawrda wallu wallir neddo taw ballida dum ko sabugal Allah walira dum hay ndike parce que ambassadeur ko den darde podda daron der don te sa dari mare Allah daruma darane no fotuma daw hina wani tan hande gondo e galle dido wonbe galle dari do darne jom galle dari do darne so saaku maaru gasi soda saaku maaru yimbe galle be ma dum dardo poti dum darande kono mo ganduda so kala ko dañi wara dum e posum walla bonne do goddum ala daranto dum do foti daro wono non ko non tan galle gedde ne bay hande so woni en goni e galle goto jom galle nani peut-être ko wawa kon hombo dañi kongol hombo dañi responsabilité an sa dañi mbaray galle min sumi dañi wolé ko picci patajam hombo on jikke da hombo edoto darane ngojaaji mum ko an edoto darane ngojaaji mum ko non ne Allah way Allah jey galle Allah jey aduna mum wallahi
kala dayido ngojaaji yimbe mum be aduna mum o haani do so dara ngojaaji mo dara naaki ngojaaji mum diwi an fa asma ko to ko mali jentina gede bebe ha haldina fu ara gede ma ko non ne aduna way ko Allah jeeymbo Allah darnimo Allah faymo do wallahi ndaroda ngojaaji yimbe di darno ma ngojaaji ba darnaaki di fawma do ha regle be gede mo en ha haldina ayani ko mbiba mi nani ko mbiba sa fayi bande tan yow hore ma saidi andu tan Allah no waye ma jono baaday mo saidi andu tan Allah no waye ma yow no baaday mo ko kadi hande mbayka ko sulinda do ko c'est très important lan holdum hande réseaux sociaux ko heewi ko ari ko hono wayni heewde mamma yimbe be buri yidde transfert be buri yidde wadde réseaux sociaux ko boni yow ta mi bray won do bar hala ko moddi pour ne soft wadde dum tan e internet webra kono kala ne bammi do ko boni wure ladde taw aduna fu woni yow yewra do billahi wal kitab mamma batti jawrinde ko bimbon ko tan bada do ko mujji bada do audio mal video mal hala ko faare hala Allah mi wita de yimbe de batta dum internet kon ne limo mais wadde do hande tan bonandi ina yawi sakte yimbe be buru wadde sakte ko bonande surtout ma réseaux sociaux no wayni joni yewra ne do wadde audio ana miji mo o audio majjani bi ami dem hebi dum wasse mi effacer parce que mi jotta ko hore ma waddon hore ma tan an sa woni don mama wastani wa heptade ma wana muset so tay ka jom hakili ka gongdi non ka jom ko suturu ko Allah wer ko sta ka jom suturu holu kedo da tan ma efface a jogoda ko berde wi de mel nelda kon ala hande kay so mi hedde audio bondo wolde sam hido ko boni leddo waddum hono hojom taw ko mi softini en voddo aduno fo taw hedi dum parce que hande dum ko fierté to men do te dum fotani wonde hande burden wawde ko saktude ko boni e par rapport ko moddi ko boni kam ina yaysi ina yaysiude ko dum wadi kam vide ko neddo wiyata ko mi haside ma ko mi haside ma ko saha neddo le fori jabde o daña haside sabu neddo hor nyaago wonde aduna mamma yim fo jiduma hor nyaago wonde aduna fo yiduma sabu en baba dañde ko annaba men dañani ken yimbe tan ko yimbe gonaten saha kadi ko neddo añar ma ko ina addan ma fewde sa wana ka ngaru ina fori andude walla ina fori addande ma yawde to pawta koyde ma ma addane ko kalta ma addane andude ko jahara eno jarta e be jondodda saha ko non kono kam ala kulli hal hal ka fo kam so rewam artama ha sidi kam ko perte jol fer ko nyaka dis nyaka benda holdum ha sidi ko perte tan bonde dañata parce que awana re neddo aduna kasida dum kala dum yow barki Allah haysa nelima adanta ko an ha sido ha sidi ni wayda na 22h lelo ha 4h di matte taw doyngol aranade mo emi wondi ko sirli mo Allah waɗi ina hawni holno gonirta hasidi danda gina 22h marlama ha 4h di matte ala leli ada ronki rendinde yitere parce que ɓernde wona koye awde ko boni tan ɗum ko hasidi woni sa yimo kasiɗa o kalne jiiɗa ɓernde ma wona koye tajji kalne jiiɗa ma weltotako te hasidi ma barke seyda ma kalne yima ronkar wonde neɗɗo mamma so ɓuri bonde fono koye rendo ina hawni aɗa andi tanam wi o wi andude o wi yaade ha ganda gani ma weɓani sell kono noon so tawi a jertima rendo kono andude gani muɗum weɓani kay gaño cuuɗi jertima o noon rendo e gaño ko rentade onno jirta neɗɗo saabu o ko o tan ko hasidam neɗɗo heewani ɗum yiide o tan ko hasidam tan ganda o ko hasidam ɗum neɗɗo anta ɗum neɗɗo aɗa wawi jertade neɗɗo o noon saabu woni wonde haside neɗɗo ko bonnude ɗum andi hasidagal ko bonande ko bonande e jiya neɗɗo mo wiyani ma waɗani ma hay hunde welani ɗum e ma e neɗɗo o tawi wona halɗum ko boni hay hunde welani ɗum neɗɗo o tawi wona yiɗande ɗum ko boni kono noon koye haside o tan wonata ko ana jertot tan kono andude o yiɗa kam min de ina saɗi noon ɗum saɗiɗum min kadi mi anda ina saɗi andude sa wi yimɓeɓe fo kadi yimɓeɓe fo kadi ne jidduma eyyi min de mbiɗa daro e e langa seeɗa wiya mboɗo yetti Allah par ce que yimɓe fof ne jiɗi weɓade weɓani wona aɗa andi ɗum weɓani par ce que e nder yidde he ko nden ko hen fo woni wona eyyi ɗum waɗi andude gaño mum ene satti no fewi wallahi rentade noon kala bonnowoma kala mo nanɗa ene bonnuma walla ene jerti ene bonnuma nderɗa ɗum wallahi no saabu ko on woni hasidema selli woni haside ma komo nananta ko boɗ sewi woni haside ma komo nananta ko fewani woni haside ma komo jiyata neɗɗo jiya neɗɗo o tan ɓernde ma nde tawi ene boɗi kala mo jiyata ɓernde ma ɗum ɓernde ma taaɗe aɗa nanan ɗum ko fewani a yi ɗum ɓernde ma taaɗe rento on wallahi wallahi neɗɗo rentoto ko nanano mo kala mo jiiɗa
kala mo nanda nanana dum ko feewan e faade e min e walla e faade ma ta ko don ne e war hasdaga ko don ne e war bonande kono o tan ko hasda e saha ko sikki no o tan giida kam dum webane andude dum webane andude parce que dum won biidina ne e yimbe be fof hande mon fof ene jogi fulla kala ko neddo wada hayso ko bonande batta hande ada jema kam wiide dum de do bonande yimbe suudum har yimbe ngandude wallahi kono jew ay ko lowdi ko wona ko bimi nana ko ha fernde ko lowdi holno neddo yirata holno neddo anitu manda na honi hol wa wonde ada wa yid ada wa yidde neddo ta anda dum mi nando ada wayi dina tanda do be bani de si woni ne may bani e dum non wadi ala neddo wawa ande ma anda ni anda batan ma anma anko wa wonde kadi mama arani ko hawni hen no biida nan ni sa andi hasido ma arentot me sa ha woni yimbe ina ganyma kollir ma ni ganyma min gam bem ngu fuude fuude wadata non sa ha neddo ni anma hollir ma kare ma kanyum ina anma e fannoji di kala ko dum wadi saha mbiya minde kaari ni haside kam wal kaari yida kam won anbe ko haanga ko fuybe ngagnere kollirma ni ngagnma me won anbe jertoto mbimi ngani mbimaami ko ngani nganita neddo koy balle mum neddo anyata neddo jertoto neddo ngandi dum koy balle mum neddo jertoto mo yida dum koy haala mum saha non ada jogo ganyo privé mnene taw ko ganyo mo gannanda hore ma ganyo cuudido haside ben fof haside cuudido fof budi mettudi yitudi sa jogi ma haside cuudido ar way joddude mum de kodday mum nokku goto o don jewtid o don pije o don jal ala disno ndire mum biya o do de ndekere berne mo ko ne ranmi ko yam o mo lidi be taw sa runtima kala ko boni mo wima kala ko boni tan ko gannanda hore ma neddi no wi'a dum neddo o mo wima e ko dum wadi mi wi'a ma non e ko on deltoda ko woni haside ma ay on ko on dentoda fo mo nananta ko soofi mo nananta en wiima ko soofi en halma ko soofi ko on dentoda parce que ko on woni hasel so na didim haltama bu ni hawni te mama so na didim seyd ka haltama ko sel daw gonga so na didim haltama ko fi wallahi adan di neddo yibbi do e benen aduna he ya yi neddo mbi do way mi meeda yide ma hayla wol goto mi wonday giduma ko sehi ma wona sehla kono non Allah waddi min mi o haale ma haala tit ko haale ma haala mo aha ni wodi eden joddi so tawi Allah waddi mi yiti ma yen mi tan ko haala ko haalno e maka mi yid ma min mi dan neddo pour nde kan on haala le wonno gido ciagal en tit gido tuma mi ko haale ma ko sa wonde neddo mo ganda o do yida o ha tammi ko soofi kala ne jiida mo jibir tan ko yitar nan nanirda mo de ko dum wadi haala hasidagal koy haala woni hasidagal koy haala woni hasidagal koy gelle woni so neddo yiida mo bonnate wallahi so neddo yiida mo bonnuma so neddo yiida mo haalna ko soofi so neddo yiida mo fawma ko gelle bonde wallahi mama neddo so yiida hasidagal non ne neddo so yiima ko bonta wallahi neddo so hasidi mam wallahi haltama ko mo jewata hay sokkune mojji sina haale ma wadi ko mojji kanyum wawa halde ma ko mojji kan nerso hasidi mam hayso yidi halde ma ko mojji ronkat sabu hankadi berne mum hankadi jaggi dum ko bonde tan wayi bi dam yewra neddo mo wiyani wadani tan mi hasido dum ni mi fawe mum ndiyam dam alaay mum mi wiya dum kala ko bone yewra hayso neddo hasidi mam haysa yelti o musor mako handen oñi haysa bornim ko jarat 1 million bayka billahi haysa bornim ko jarat 1 million hasiri ma so yimmer ko o de musor mako hande wona mawdo musor mako oñi sa wodi akta modde haysa ko hala Allah kalda aran hala Allah kam ko Allah hala Allah ko Allah je haysa ko hala Allah kalda hasiri ma so ne wer e o de ko seyitan wer ko ben nim be adun se ko hasidi awa dadde dum mama hasidi so hasidi mam ala to mawla dadde dum e hol fannuji fof sa hali ko modji wiye ish onke halda tan mo buura balebe sa ñantima ha yodi hasidi ma wiye mara ko lubido wawi de sa jodi mbi Allah wi nala do wi ma e ko seyrnaga on ke rendi mbi adun hasidi wa ne wa daddum bayka ko non tigi rahma daddum rek ko gedel gotel wondude ak Allah ko dum tan walla ma hen wonde gongi yanki gonda Allah kala ka yida yo ko mbiata ko neddo sa yi sa anyi
taw de mayde en ganda holne arata en keblanto de sa kala wallahi no wosi neddo foti jaggir haside mum e anbe mum e fof ko nino mayde nino keblano ta mayde nino ganyata yo mayde tawru may bone ya anyum non yo ganyuma wala haside ma tawru mo non en yodani sendi sa jaggir dum non tan tampata kallu ko halta yo dum won gongay ma wata huldum halto yo jangoy jamdo hay ndiga kala ko badata yo taw hina gongre ma hina gongine ma dum woni alla sa wonde alla woto hul hay goto e kala bawdo hal ko sa so holluma dum yow sudma dum an woto wonde ko wadate ko tiagale ko wonda hor an wonde ko badata ko tiide hedum gongine hedum ya won neddo gongi yanke fenande woto dum won ko ma kala ko kalta yidum woni ma te woto enni hay goto ko bonine de do wadi din non jikkuji sa jogi ma di te an haddi dofti subak alla beddo fof no ngaccirta hakkil ma e mayde ni ha tawa subak alla beddo hakkil ma sa juuling sa yehi toal ngarda itto hakkil ma itto nan ko julde ala ko sabi ko wana alla mo ngaccida hakkille accino hakkille haside ma ha kala ko badata haddo ben acci hakkille gilay halama gilay bornugal ma gilay bade ma fo sa acci mo hakkille ala do tawat ma o wawma faddo wala o wawma rondo o fawma le ne tawno ana acci dum hakkille ko adi an homo aray ma ko dum tan muccinan ma hen to dum wallan ma hen ko gonda e alla hono gonita e alla wanani kal gonda jogoda kurs wala defterde ala kono won neddo gonga alla wi ko ngone gongen ko hande wat jikkuji saka jodi ma tan ganyama wala hasidima homo wayi faddo e ko yawi woni wadi jikkuji sa jogaki di gila wahde won gongi yanke gila e wonde nafigi en gila en gedon ceko ko gandan hore ma no ko ngona e der societe ko dum fu woto wonde dum don parce que hande ala ko buri jaag han parfois wonate ko ngona e karti yimbe ma jahara dawo hada arta be ganda e ko gonda dum wada be cadele be cukka hebe namno hebe bada enquête comme enquête be police comme police enquête tan ni be cukka hebe enquête o ko goloto o hodo goloto o ko dum fu ko gede ko dum fu woto wonde andi be mbeta parfois en be fulu bi buri wel aduna ko anda fama munya cend wal anda fama de ala ko buri wel andude o wana neddo mi welaka dum kono an a wonda ka dum ngana ngoppa dum tan baani na famina dum non gonda mu kono an had andi o no waye ma no waye ma a andi a fami a deji njokko don cend parfois ma fergito si fergiti ma tan gatcha dum yawta tello walla si fergiti ma tan yana an jokka gede ma ko dum takata neddo ya ha anda anu hande en kal dum nan alla kam bunno hew ande o imimam o iminama maka o yihi medina te ko anbe mum gimmi dum to wadi haybe gandaane be jettata dum bal heb dum pawe damal suudu makko suba kala be do fo kon hono wadanno o meedaabe war ko boni so be nyamde dum ko boni ara yoba be ko moddi wallahi ndeysan ay o jettano do o mbalit hambo fawa damal suudu mum nyando jodi tay den on sellani après on namni o wi o de min mi wayr dum mi mbar ko jam be mbi o sella wi mun yaami lawre dum parce que mbali fawno damal suudu mum latti mbali to latti mbali to eske donc neddo so woni hammo yoba ko hommo wada ko be buri hew ko non bom anjube ay danbe anbe dum be gonda ka den parce que mi ngandi ko mbatta ko rafata mam par exemple hande jetten tane e yeruji hay serda men mojube do fof buri hebe nani den don cadele dum ko be ngerdo be tampini be kono ko jiida hen eske dum hadibe wat ko be jinno ko wat hadata eske hadibe l'islam woni do leedi men hadani hadani de kam ala mo tampina ka do ci Omar Fouti tal tampina ma ala ji malisi tampina ma serigne Touba tampina ma be hen be jettama do be nawa e leedele godde kono eske dum hadisi dum taki parfois gagnema wala hadima wala gagnema o ko promotion e ma wallahi an bada promotion dewa don hangona neddo hangona neddo abadan wallahi seydi ka promotion ma promotion ma holno wonata hammo wada bone an kala do dawda ngokka dum mojjore an on su boyi kam mo yitte o yittete wala hay gagne mo gonno do bangi to wala mo annana mo ara yittuma wallahi de golle mojje de gonda hada wala faade makko ne ko sama wada ko boni an yubdum mojjore ko dum tan wonata ko nafat ma ko nafa do jango jam kam yata anda kany hoore natti woni lawol te neddo kala am andi hoore ko mbeda ko ko mata o kay ko hanne wa sahal kono bo kala am andi hoore mbo kala mo andi hore mo andi ko foti ko so jottima yewtude berne mo ma andu ha min o be mbeda wada ko mo nanane lawol te ko min o mbaddat ni mbela wawa kam parce que so woni neddo subak alla beddo fo haddo wada ko boni kanyo hom arham moy bako moji an sa woni jom hakkilo ma jewto hore wallahi mbela min goldo lawol ngol dem ngol fay yes ngol fay yes donc dum non ko dum question ngadi ngandane ko dum adum jeya hande danna be ami fokko don der andi moy be ndewi be mbadi hen promotion be ndewi don ha be dañi ko hande
hande en di e dina exiluji di ganda ni mbadama fuf hande te buri hew e yimbe be ganda be dani ko non be hen ne al hen be ciokama be hen be mbadama cadel di ganda ni sa sifanama de andata honde pir tafu ko fawno dum tan ko agne be parce que ko be mbadano ko sibe noddi be note sibe mbiyama sibe mbi ko ni be yimbe ciukabe dum ta dum be mbadano be yidan al okki be daraja al okki be yon be jidama e ko way non te be wondu be mabbe jida dum don hebe tege cadele hebe tege nattuji hebe jaltina nokkuji mabbe ko way non kono waade non fof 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 be jagirani be dum wallahi hebe dañani bernde de tawno Allah fawata bernde yonde fawdum ne dum wallahi tam suboto non beldum wara dum kono kala mo wadi dum ya yettu Allah ganda wona woto fiito baccema ko Allah rokkuma dum woto fiito baccema bernde yonde sa Allah rokkima dum wona woto fiito baccema wona no an rokkuma wona ko Allah rokkuma dum yettidum Allah e jokka wadde ko moddi bela anuma be ndew don kambe be jittuma walla goddo be ganda hebe banno gonno bangi goddo be gandanama walla be jiatanama be ndew don be jittuma kono buri en hew promotion gagne mo waddum promotion an barana dum ko moddi min de sa waddum tan ma dum mbayka ma sha Allah mamma ma sha Allah mbayka hal mo wi fayde dum non ko numero nan affiche bandirabe yidbe jokkondirde men wala yidbe yadude men yawtere nde e ben don e be bay nuddude men numero affiche don non ma sha Allah mbayka ko kala ko kam ala ko wattete hen ten wadi fayde no feewi mamma ko mbay wi ko nedo so agni mam ko promotion dokkata dum kare ko promotion wadan ma sabu wor kam wiida manan biwam neddo so anyima so tay kajum hakille en fura dandam fewde an kala neddo hasidima so tay tan an ka jojjo en fura dandam fewde sabu kala kin hokka hasidima sagumo a fotani wadde dum ten bawa danji ko ay gor dañan nelar kay buri winder a nyama yaltinama nokku mum makna wa madin te ko anbe mbad dum non gobbe wobbe wobbe nan don sem biere limti hande gasnara donc dor kam wiida ko annabab men dañan tan en pour han duwal en danje dum parce que war ndu weden danje dum dal mamma do wadi gaño kam wala haside ila jalni ngam yurmini tan mamma ala kanyum de en haa ne mbay ka an hal ma wadi fay ma sha Allah mi halan ma bur jigino modu goto o wi so tawi kanko wi nonani sa andi sa tayi jirtimi gañma wiyarendo o wi simbi be gondi o ada yitu o woni o ko neddo modjo ko Allah fewndo o woni hasire makko suba ko fo mo Allah finnini mo o ma ramta on no jodo itu ko jibni worka o dama ko ya suba ko fo mo fini o itu ko jigi ko o rakko non kanko ko non tan wadata waji gor wi mo an ko modantani o wi se tawi mi andi o no wayeyam sa dañi rukku o wi holno wayetay makko o wi wayetay makko comme na asibni ñaw o wonta dañi ko limo très bien ay hasidi sa dari ma tayi tan dum ne kadi gona hasidi gona mo sa woni hasidi adanta haydara go sa woni hasidi no mbaada ni ko non bayeta gënal hasdagal kabata ay barak moddi dan do baba fewjudi bonande wi en ben modere bawon bawon wallahi salmini don ne mamma ne lo seydlo salmini mo seydlo mo jur mamma fi neddo baba wadde ko wawade ko feewi nanya ko boni bawon ay non ne tawirta ne don jodi ay no bida nana ne bida sa neddo dañi hunde yo rukku yo a dañi hunde ada rakko mo mo ganda o do an burdu ko hasidima no kadu yew sa woni se neddo woni hasidi ma suba ko fonde pinda e tuun dokal tan mayat asidi won tay mako neddo yor ko moddi wallahi ma jerde won fof neddo yon ko moddi wala sen ko Allah tagma Allah tagmi ko Allah lowi mako ko dum Allah lowi Allah lowi mako moddere jida Allah mana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam teddina yumma e bama wallahi sa wayi non bernama laabi wallahi hayso neddo hayso gañma fewdi mo hunde yata selle rutore mum tan kala neddo cikkuda an ka gañe bar won mako bon en ya wallahi yata mi anani jottu ni kali be mbi sa do jogi nya sa do jogi sa do jogi sa do jogi mi wawa haldu mi wolof so tawi nga nanda horma ada jogi yumma en duwani ma bamma en duwani ma
anani de biya ayata wana ko hay goto wa tardinde selli wallahi goto wa tardinde hay goto hasid wa tardinde ma wa wa tardinde dem e ko jahata tardinde ko horum so jarni mehen wadde kake ma tardinde ko horma a wasi kake ma a wasi allah a wasi nalad allah a wasi kake ma adanya ta ko jidda ko wallahi do fobru musima ma hasid mo jani yo allah dandene allahumma amin mamma no biida de no biirda ni ko non tan arandi woni hen biya hasid wodani ganjo ganyo wa wod tawta nga anya kala biido hasid wodani andu hasida andu wonani hasid so benna ma labi non mamma cikala yifuk non bay kala benna ma labe yimi fof billahi bita ko bondo wodani aduno en hawni ha burti wada dum non mawdo goto ndeysan seydi bass yolda bumno jema kanko wenno mi wenno mo min kam enna fo ne don anyiran ne do kam yurume en wemuna o wallahi abonantan ay sa bonane bida yimbe fo kino moji aduno fo bita ko moji wadum non ka bonante kono sa boni ma andu bondo ne wodi kadi neddo so anyimo no bida ri mama wala hasidi mama wala jew ko buri yodde ko burda yidi dokka dum benno mum gasatta jew kal mojjere ne bawda mojjude aduno mama badana dum hasidi ma e billahi no bidani ko asiptan won tattu mum do wonki mum gasattan kadi hasidi ma kalde yima bende mum tajat hasidi na may ubbe taw mayan taw non nana wonen de les leydi ina fito ina boni mamma hasidi billahi lise de bimani ubbe taw mayan taw nan ya balde capannay wonen leydi ubba taw mayan ko hasidi wadat non dum wadi dum do eden poti ruttaade to allah ganden kala ko woni aduno e kala ko neddo hebi ko allah rokki mo kadi kala mo dañan ko allah hadi dum kanko jey fof nena gar ma nga sangaaji mo ko di kanko jey dum mo wala rokkat kala mo wala mbayka ko ono rokkat so neddo so rokkani ma a jodo tan ni saha allah hokkuma hunde ko mojji wala yidan hore ma hunde taw wona dum mojje ma taw yidan hore ma ko mojjidan da hore ma ko wona dum mojje ma saha da anya hunde ko ganja ko kako dum woni bural ma dum neddo no waya non parce que neddo ko bani adam ina yurmini ko gumbo wona tan koy membade kono neddo kam min kam ko biyammi hen ko neddo so anyima mbayka ƴewa kala ko burdi mojjudi e mojjere mbadana dum ƴewa kala ko burda yiddi banna gañoma hay so tay won anbe no ngodi wona haaje mbada ko coalition coalition men be denta tan be gaña neddo goto tewne be gañiri o don ni ko goto saabi dum aran coalition kam so wiyama kam ko dental tan taw dental ngal no fotirno ko neddo goto saabi ke be gaña oya neddo sabu hakam fuf be gaña on jia an mojjo non an gañaado wala an haasi kaasi daado ada wana mojji ada laabi reedu to mabbe bernde maani laabi allah kadi andi ko woni bernde ma mamma jiraake be ciortiro gor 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 adi wallahi mi andana ko ni baada ndeke mi nanan no ran wallahi men dar ka mojji dum ta jomuni wi haasidu ma mbayka hay o joni way haaduma vocal mi salminim juurim halma halma mojji op vocal yaa on maani ko bodat hay ni haasidu ni wala haasidu kala ko bonnat neddo tan haasidu ni par dum waddi mais haasidu mamma ko perte ko perte bonde go sa woni haasidi adanyata ko jidda ko sabu kabata ko allah ko allah rokkat gide dimben gel mo kasid dawo billahi ko yeso tono foy an rutto ciagal gon ba tan kada yol kat jidda fo kat jima yesman surka haasidi yesmu surka tan berde jidda fo ni gas kan jidda fo jomuni fo ji am gonduda pourta mar nyama de yaman kaside haasidi ko non tan way boy tan ko no wonan ko demtude a wa famdude holno wayata kadi maya kadi allah summa dum woni dum woni dum hubbat dum surkar kono dum hubbata non dum wayde hasidagal surkat kono hubbata barki allah jida fu yesum bi surk yata hayno ko ene boni mamma mojjani mojjani bayka ko non tigi andi dum fof dum nattade jikkuji ganda ne hedi mbada propagande tout temps e societe men parce que hande yimbe be sa jewi han societe no mo windorto ni jikkuji boni di burat va developper burat hew gila e ganyene gila e ko mbiyaten ko haade gila e andi yimbe e ko mbiyaten ko en negde parce que dum fof ko aduno boy def non yaaw han parce que en kal do joni woni team de accident yimbe be ma yimbe be pito fara photo hala wallahi film dum en fait ayat haa pose question gadi homo mon ngonden dum fof ko crise des valeurs o mo ngonden o do sani crise des valeurs woni ni no berde men de jordata han en ni no ko bu kattan den ko wat faade e bani adama hina hayna hawni go bani adama gacce de ko de puddi hede mbara disparaître de tawno ko needi men hankindi ni fuddi fuddi mo hedi majja needi hanki woni needi nin gandaani kamni mawbe men niahno en kula kersa wada ko dentida wada ko gandaani hay sa yidum wadde ma jombu dum wad allah e nangam allah e nangam allah e nangam tawno ko mbeddo ko neddo kala yo accu hakkile sinano sinano kaari sinano nangam de mami wad nangam kono tawda woppudo on non sinano neddo kala so reddi hakkunde bannum sinano
mata ma ak luñu hande par exemple mi mi da war hu ndam he sim jewan hen sina sina no rahma saba wallahi saba yaayam hamina fa dem ndeysan ngaccay hakille ma donc sina no neddo kala xam futi accu hakku bandum sina no on sina non acci buri hen he acci do won acci mon non ko no nerten do hanki e ko ndinne di fuddi hinde ya buren heew ko jewaten ko filmuji di ngan ane ko barondiral filmuji barat di bone di ganduda ko di nanata en tan ko berde jorde en gacci no batareten den Allah ne en gacci dum bator mo men hanki ko be gekkinatno en ko bela berde men hede leppere tawno wad ko neddo warata on kam Allah wonane mum batake mum do parce que mi wawa famu neddo tima dum hombo fito hombo woni hakkude mayde wurda dum fota wallahi biya an berde ma Allah hende hende ene hen dum kam dum wona ko wawi famu hina do ha heewi ina do ha he wal be ho nja yimbe pota yimbe ngandan hebe hakkude wurde ma ni wodi wol ye ka yetta musuwarayel wala ko pilda e bandu mum bela suhro wallahi ko wana dum mi joda jettude telephone ma da fota bela tan an wiede wonde na an filmi dum wala an nahni dum an nahni dum crise des valeurs on non hombo way ko bimmi ko wa expliquer gila go yimbe natti ha do besnguji mabbe mi haldu do jewta kewde ina dañi cadele den don yimbe natti yewde besnguji mabbe parce que hande par exemple sa yi biddo ma hombo adda jikkoji gila yo xasida ga kalten ay yi neddo jogi mo lo biddo ma da yi hombo dum wodani faade o biddo ma wala faade goddo noddu dum kala na dum jertana dum adna mbiya dum wana ni si forto ko gonga horaki ittu dum hen webata kono ma dañ peje e kakkatile mo ganda ne peut-être ma wurtuma hen ha ganda o do biddo ma de sa yewdi dum ma accu dum ko warata ko sabu hande par exemple haa do biddo ma gorko biddo ma debbo suka debbo o daña xasida buri hen hew ko suka rebbe ko constant banni be dañat haasi defa de sukare be bandabe o do borni ma sa wala jogi ma sa bo do wadi borni ma dum do rek minne ko non parfois sa ko ko gar suka wortay ko bangam ko galle joddo mbata haasi dagal ligge mojo e wala ko ba non wala o yehi europe minne mi yahar oro e be non bangé donc ayi biddo ma wadi comportement bo jogi kesso pul mo ngandane andirano dum bo parce que haasi dagal fuddo to ko a moment ou o mum kasi da faade makko fuddi ma dañ par exemple enen gondahno enen jodday nokku goto en dañan hay didi enen nyaagoto buudjo defen attay en jey ha moma goto an Allah waylib gede de Allah wadi ma ana fuddima daña fuddima dum nin bernde haati dagal natema mais an jifna do yi o do de bernde haati dagal woni fuddina natay mum noddu jifna do bidoma kaldaay mum ganda wona an rokkata horema Allah rokkana ko Allah rokkatma horaki o ko rokki dum ko an dum ma wasi yottan ko no horaki ma jango jama ma nyala ma yott donc dum jeetu galgal hangal foti won hakkunde jifnaabe besngu mum eden en jahno si woni kiike de yonti besu fof jododat hakkunde baba e mamira e ko wayno hebe jewta hebe nganni hol ko woni addu kono hande arata sal calmina boli sappo e boli ay gor jabota bo kalam tuwe telephone mum hobo jew ko ko amerique e ana anda ko ko der galle ma jew ko amerique ne boli hina do anda ko ko biddo ma gondo den resu so anda ko wondi ko ton hada jada humpito ko woni ko amerika hada humpito ko woni ko alaska vraiment te an ala ko wondu may dum burma woje e ngoja ma buri won ko ko kewata ko der galle ma do hena doga der o galle ma te taw ala ko ganda hen parce que wobbe ganda do hebe on dawa ko yontere presque be ganda ko be ngol sel be gonde mabbe tan ko gare ngotten en gottima bo kala yehi ko jokki ma gadi wodo kaari kacita yonti gare kacita den yehi bolim mbela dum hena taka ganda jikko biddo ma mbel dum hena ganda ganda be o do biddo ma hombo wondata wala o do mawno wala o do minni wala o do soxnaaji ma hombo wondata mbela addane jikku kesso ba faamaano dum non fof ko kumpundira ngal bangal hakkunde societe hande communication hom manken hakkunde soxnaajo e jom galle fof ina hen wona bo kala hombo gede dum talani bandum hebe ndoga gede aduna hak communication manka hakkunde mabbe be paamundirta chaakan balejo arab burini nabi wala adda cadel hakkunde mabbe ha cadel natta hen donc dum non fof ko dum communication cadel e communication hakkunde besnguji di hanne hina hen gel gonge crise des valeurs adda dum ko dum ko mbatten parce que en baawa hande enen fulbe par exemple en baawa hal ha ngoren tuba ko dum kam Allah am kam en dum kam gasi wala dum kam Allah wadi dum fulbe en min bay kala do han mi ala no mbami wala wonta tuba dum kam ala han mi waawa hal ha mi wona jibinal amerique mi wa hal ha wona jibinal euro ko do senegal jibinami do hebbinomi wada ko gede senegal na woni holdu ko gandunen ko hanki ko dum tan potmi jokku mbodo wada kono simi yidi won tuba ko temi wona tuba ko mi yaat hakkure tan mi langa don mi jodo don wonta reprocha gal ndukto to gonnomi to pami yottata ko to fodo pami wonde tuba ko mi metta won tuba
mijeli wande pullo wala mi virti ma wande pullo mi nati won pullo tubax jibine de e ko pula wer ko boy de neggale nor ndiyam wattandum noro donc min de medi arde galle selam gor e ngar mi jetti mi calmi mi hedde ber hedde 1h 2h jetti mi calmi mi tawu tuba ko li do leso tan ni tan man lay tugu setta ni li demi salam alaykum wadi kam ni djum eh ndi mi ya mo ya no mo ala don mudi jodi mi jodi mi jodi mi jodi mi jodi mi ha waktu botar yonti do gadi botar mi ngoti do min ngoti do min ngot min ngotto do bo yani mo ngarno mi jewdo ardo arti mabbe yami ngone salum darte tan wi amna dem mbi mi nam wi ala an tawda do ko kubante da handi mi mu humantu ba o humantu ko do eh yom no fe bodi je tuba ko wallahi do nit bodi je mi ngay ya do humantu ba tan kangu tuba ko humantu ko mi sa mi ko pul boni o humantu ko mi ay mi ko mono mo mi mu me o mi ko pul gasi mi ka pul o ya mi ka pul o ya en bi ko ma pul o wadi mi pullo ko min le yi amen di fulbe nan he subal be nan he ko damgal makko kadi ko pular halan gasi o kalami ko kango halan tabi wona goda halan tabi kango halan yebbe ko piri anani o yi lenya lamen gol fulbe nan he subal be nan he kala metti gonde e modon nan amen mbodo jo no tan itu yugo tutu mom bi may wiya bi mar ka pullo de ka banna o ko min humanta ma hande man dama faraysa ko haala ko pular la be ko kalam ko dum haala wana mo duggi haydar ene wada bi mi so mi haalni ma joni so mi ma joni ya haalna me won liddi hon won helde kalta won li fason liddi do haala ni min mi anda dum o ni min ma won dubbe hande kewdi dum gondi fuuta fo mi jangi fu ma dal ni ko gonga ko humo ni mo onay mo faraysa mi ko nene di ko mana habe ngay hedd season be jey pay faras kono ko modeta hay goto so nedda nyalle nange wale nange nedda nyalle bubri wale bubri bandu mu bubat ala sadiye bubri so futuri ne wal tan selli tuba leddi goddi di ko leddi goddi tan hay goto wawa wonde ko wona ko woni ko kala ko ngoppuda ko gonda ko nanya ka frantani wallahi ni selli mamma to dum de neddo kay ene en bonnani kadi fewani ay do yahato fewani fewani ko non adu ko non way dum woni neddo toujours ay wonde ko be gonno wadana mbada buri wonde ko be gonno wadana mbada buri en selli mamma min de do kalta mbodo salmi do rokayso jew malik pati so salmi malik pati so salmi abdul aziz salmi dum modar jamo mbodo salmi wonde tagal leedi be e anandi nendelo o wiya so ngam di tigu gay weli weli ko ni mena jage balam ni selli en calmi ni fi ma sha Allah seydi ka adandi mudjudi le mud hay net goto so tayi a wowi mudjudi a jawta bonande kadi bonande ta ko sa da wada ko mudji ndanya ko mudji kala ko neddo wadi ka fotani wadda ndanya ka fotani wadda dum non wadde ko moddi ni moddi wadde ko podda wadde ni moddi dum wadde needi moddi de needi non do umoto do ne he ko an jagoto mi joni parce que dum ko hala meden tusul en kallo e needi ene moddi ay needi umoto ko yum umoto ko baa sel kadi malan ma ay deb sani hin ne yum ma ne hoto ko jom gal ay sani hin mo jom gal ma subi ari ni yimo ko biddo ko darogal ƴewa tan ko hakko ƴew sa ƴewata joni sa jodi ma joddi ma jinnaado biddo ari ha joddi ma jinnaado kala ko jinnaado haali en wate na gel sa debbo hen sa gorko hen biddo moƴo heddo to ko jinna mum kali biddo moƴo heddo ko jinnaado mum gorko haali tuma biddo gorko so tawi a joddi ma bamma kala ko bamma haali ko hen batta pata hakkeli wallahi biddo debbo sayi biddo debbo wiyama a ka dembo didi bi kari neddo resata debbo resata dum ko yum sel biddo debbo ko yumma
kuyum mafia wada. Si yum mafia yumu fufora na ma. Allah ni wote. E itu don out. E sa debo ko out. Outi ke. Debo ko out. Outi ni yoni mo. Ah mene ya Rabbi mama mashaAllah debo ko out no bidani. Kadiren poto ruta dende suka be no fe ne wono biya mene suka be fosu ne him gele do haram kala ne hirtan ako ngarta mo jinnaade mom. Mi do ne hido. Mamani wele jibinde kal ciido mi dar jibinde sa boni non hay gorida jibinde ka bi yumma e bammara kono sa mujji ka bi yimbe fof ko dum wadi hanka reseaux sociaux no wayni joni ko dum wadi no bay ka wiire nanni hay neddo so wadi aski dan jiani woni sukarate fito wala maaya wana surde dum jewa tekkere kura dum ko ngojada kala film da photo pour wadi dum e internet pour yimbe be yonji mi anda yimbe be hanka de mi nattu famde mi anda be natire internet o becce mi anda be ko bondi ko bimbi ko tan jomum dal ko bondi tan yidi wadde internet ko mojjini wade ni me ko bondi ko buri kala kay baddo bonante hono no wadata inerta taw wure ladde fottini kono sa wadi mojjere har way halde do ko Allah wi ha janko to hedoro ma ko njoyo bada do bonande bi mami wure ladde fof taw hankali kali gile yimbe transfert videoji gile audioji woni yimbe ko bonande tan jidi tan ko attroupement ande no wayno concurrence wadde ko boni kam dum woni ko yimbe batta ko concurrence tan woni yeke wadde ko moji yimbe batta ko concurrence wadde ko boni mami buri wawa ko boni min buri wawa sar ko boni min buri wawa donc dum ko ya ha dum teska e réseaux sociaux ji peut-être ko réglementation bara do ko boyani dum mais ko ko wela fof ne do haala no réseaux sociaux mais gelle bi gandi wonde ne hen wadé contrôle kala ko kalda do a wadete localité jaha gaddo da ngara poeda do den poté yimbe puddima ustu haa ni wot ni wot dum fof ko ko moddi ne tawno si woni anda fodde ma rek la mbedda taw bo wi ma wona non ni donc neddo o li yeka hada wada dañe gendarme won gendarme hore ma won police hore ma wi minde dum mi fota dum wat tawa min gendarme tawa yo luta o yo min ko ponmi ko wat mi wada dum dum ina taka ne on nawli to ma ina taka gande mo hay alata fere nde on nahruma kaatidi mo on alata damale ma mais so woni an neddo hamo jeewa damale ma ngal nahrema ari tawi ma hada moni ada woni dum bay kay dawi dañi damal ngal wallahi dañi damal neddo fomu futi kala do woni ko mbimi ko joni acci hakkili mum e wobbe be wasatan wat ngam kam tan haram tan yoni kam wasa wat dum tan manam hombo wada yo acci hakkille no mbimi ni no acciri hakkille maayde ni ha kala do woni kala waxtu joddo ma kala waxtu poddo ma e musalli go juula ni no acciri hakkille den maayde bi acci hakkille mi yimbe wodo be yiddu bum be yo wadat ko mojji mbela kala yimbe mojji yiddu bum be tolni be njidum be ami welti may kaari kadi won yor won miidi welti mum yo won kadi kay taw weltino ma hanki yo welto ma kadi gandema o mo ganda ne weltino ke ma hanki dangi tawno ka jonnodo ka banano weldino welma hanki wasa welto kadi ne on an wat tan ko yodi mbela gandema o bura mette mbela jiddomo bura welto ne kadi ne kay be ganduda be hande tawno ko biida ko moddo kala Allah jiddo bon Allah jiddo bon Allah jiddo bon ko ma taw kay ko nattuyel ngel Allah fawma te anda hono pejeta ha jaltina ngel kono sinno ko sago hande kala biado we ko kam wadi dum kam bon ne tawno ko biado ko gorkaji ko wehna mi bay hadde ma moddu ya jogo sayidi mo jogo sayidi mo jogo non woni ko hadde ma won mo dum tawno jogol wona kalistan kono hay jogade bernde lamde hada wada taw famdi ko dañata ko haddum wadda yimbe dum ko jogo go ala ko buri wel jogade hani woni andude mi adande yimbe andude min ko bernde lamde jogi mi kala ko nañ dum renta yimbe fuf ala ko basba hande simi woni hede ngurdak simi nañi budal nyamel ngel nyane ko nañ mi calele kacitaade sa lakitima do mi jam wadi karam neɗɗo mari mami hacito parce que min andi o so yotti mari so bulo jogi mamin ngel parce que non baddat men mum donc ana wasani wallahi wadi woni hol woni Allah rokkima dañal gongal ngal jiida dañal wadde posseje kalis mbada e kalpe parce que dañal hina wonra taw ko jawdi jogi da jungo ma dañal hina wona taw Allah rokkima bernde ne mbawda hada wadda yimbe be ha kala do gonda Allah teddin ma har do dawa jogata ko hay mbudo ko wurti arduma do ganda an asikana wallahi hol ko sabi dum ko dok ko Allah rokkuma bernde ne mbawda hada wadda yimbe be ala do njaakata kala ne nyaada nya ko nyamma nyalawma burata wel ndaysa nyane fo njodda cikkuda hande gedde njaata ko on journé kewal betan ma mo ganda ne an antano immi foto Allah mo immi directement wallahi mbayka no mbida ni jinnaadam debbo ne heewi wiide waro salo nokkanede e lala garrawandu mais salo tawede ada nyaama hen neddo woto salo wiyede ko boni mais yo salo tawede ma
hasidee de kadi neddo hora salo hasidee de wonno hasidaagal ko promotion no biida neddo so hasidi mam ko campagne ma dari sa woni jojjo mom ma so neddo hasidi mam ko campagne ma dari aran ko darni campagne ma aran campagne sa wolen ko mandara da pour jewan dañir da laamu kala kasidi dam ko campagne ma dari parce que neddo so hasidi ma rokka dum promotion kala kina ngandanda hore ma ni rokka hasidam sagum mam ma mi watta dum mi jew ko buri jiddi o kurmu jiddi mi rokka dum hasidam bernde mum dajjito sabu hasidi mamma no jirda dum do ko ndukare fuk asibon tat woni yimbe ne metti wadande tan gala woni ne kam ni kono hasidi kam a jewal ko budda yidde mamma ndokka dum jewa needi burni mujjude needi nehton da dum jewa façon ko mujjat tan mbarana de wonno neddo so anyi mola so hasidi mam bay yo tawan bernde ma ni laabe mum so bernde ma ni laabe mum billahi jomum tan anyerde kono ko halatma yaade ko mi yaani kadi ko mama nenno lon heewi de sadareno reno waddude jom duwaw jinnaado jom duwaw ene metti habde sar wadde jom duwaw ko an tan tampas dum non mama en battata hakkillaaje ko e men no feewi ganden haasidi ko pertitan haasidi go adan ta ko jidda e aduna kalne jiida mo kasid dawo berde ma humbat to jeeda fo do fuuji to jeeda fo yeso no bemti to jeeda fo girini luggiri to jeeda fo fu yeso no surka hay gonan da ko jitta maya ngubeda taw balle chafan may adan en der leeda mayal ngo hasidi danjum hasda gal mi jeri dum non en lel gonde boggongol allo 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 ey mama waxtu ji mel ngari ha yennam dum non allo bara assalamu alaikum allo allo ya moro ma sha Allah ko modum bismillah mba ndongo wendon ndongo allo allo koyalti eh mama koyalti boccitimi voilà ka jontan eden ngartata ne yewter men waxtuji di kebi doyenam mama no holko woni kongol ma battiningol e ko baynorto da yebi yakobe men e kongol battiningol de garde fo yettu fo mu jarni bo jaraa en jetti kadi nenno do neysa wallahi seydi lo no woni en woni fof en jammini mo kadi en jetti mo en calmini mawdo galle o mi salmini bandira fof mbado ko ngolo botti ndol tan bandiral fof mon fof yo tinno yo Allah wallu en no tinno en amen yo Allah wallu en berde men labudir allahumma amen yo Allah wallu en e sutra e surale amin ya rabbi yo Allah wallu en kala ko neddi yidani hore mum yo yidani umban amin ya rabbi mama kala ko neddi yidani besgum mum yo yidani besgum amin allahumma amin ballondiren dokkondiren en da ñewtondiren baawuren jidondiren nafondiren njurmondiren selle dum tan ñagi kala mo neddo way tay jikko makko moddi yo Allah walle hen yo Allah walle no ballirda be ciorda ndaysan yo Allah walla be ballirda jinnaama amin ya rabbi yo Allah walla tay kaabe do gorko no ballirda jinnaama amin ya rabbi yo Allah walla sutura ko ma jinnaama sabbi do debbo yo Allah walla dum sabbi do ko yo Allah yo Allah rukku sugaabe kadi sugaabe ko sugaabe poti waajeede toujours do wonno hasidaagal en wonne mawbe en wonne su ne sel hande sayibe do sugaabe ari sugaabe en kaba en kabandira en ngaandira ay dum fof ko dum en daganda o do bernde bonde wara ko baddo on tan hara ta wallahi taw kon hewno gani dron e taw ko hasido wadan wallahi ndeysan sugabe yo Allah wadbe yo Allah surbe amin ya rabbi sugabe toujours hay so mi ciugule le medde bernam de arf hay so mi mu ciugule ngir ngam na ngendo no jiru ni fara dum ndeysan ka bes ka jom bes e yo Allah ittan bonan den te wadan amin ya rabbi yo Allah hokken berde modde Allah rokken tuddu Allah hakku amin ya rabbi amin yo Allah rokken sufa amin ajara Allah rokken rawde Allah amin ya rabbi mama ma sha Allah min beltere mam no feewi mbay ka waxtu ju men ngari ha doyen nam kongol ma battini ngol e ko bayinor sa bandirabe be e ko non tigi rahma man mbiyatan bandirabe tan ko goto men kala yo jewtan no buri ferni en buri yoru ni hamo non yahne tawno neddo kala do woni mo foti accu hakkil men gurdam aduna andal aduna do en dewdo tan heden jawta ma nyalama goto adum do fo gasa gonene goddum Allah nde tawno ko aduna ko balde tati hanki hande jango donc ko non tan alaysa ko hande tawno enen de ngarden don tay do yimbe ben be jehi
en nani yimbe ngarindo te kadi ne jangone ko non tan enen ne ko cimdo tan keddo to yo yo hakkunde yimbe be yo yo hakkunde bandirabe kala ko dudda o ganden aduna kudum lonne ni tan bokal aratan yara por no simbo gastan ma ya ngatira goddo donc ko kalden ko handon hono hasidagal kudum realite mo ganda ne kam hombo societe men kono yo himbe be dum rento kala ba dum rento te rento gol gol ko beddo baritaade Allah nganda ko badata ko dum fof dum jaraa dum wallahi ko nde tawno enne o mi jogi da anda mbele mambo yotto mayde anda ko wallahi de mayde kam ne hinno neddo ma andi bom ko ne nyalaani wi ay kay kono tawde anda ko bo er anda ko ne nyalaani accu hakkile mayde neddo kala do doftorto mayde ko bo dum wadde hakkilu sa kala wallahi ma dum gojaaji kewdi adana dum gonata gojaaji naam laa dum gojaaji kewdi dum gonata gojaaji mi aduna sellima neddo si yidi hul Allah yow jettata mayde mun faa hedde mun so wadi dum tan tampata aduna wallahi ni wodi ma jettu aduna fof nawtam laakir and dum ko dum gede aduna tan en talmini fof en no en jurdu kono mbiɗo ni mama nenne lo ko ganda ne kanyum tigi jottono do e sehel me en fof en talmini dum en jurdu do woni kala yo jami kessal woni modum en talmini bandirabe kede en be ganda ne be en jeebatno gila hanna 11h e foynde ko djuma tiamata en talmini fof en jurdu dum wonno tan ko ngare jewten so wonno en kaldo egalma ko ngudi di jodan ni hede jafno bandirabe wala dum onno enne o wonno enne o ko pahmondiren jewten goto men kala dañ hen nafoore nde naftori jax ngoy jam wonno en totti baade so wonde welende jomirado alchemist paado so wonde welende inshallah salmini mama am mam darni campagne ma sene do hasidi mam hokku dum promotion kadi saha ko neddo hasito ma ko ne mojji ha may parce que ma addane wade no podda wade ni so tawi gajum hakkille ma addane andude to pawata ko ngal ma addade wade no mojji to gananda hore ma taw hay goto nyingataama hasidi non e hatta neddo yettu yaade kam kono kam ina tardina neddo kono hasidi kadi tengti habar koy Allah de wonno neddo mo Allah tagi arsuko ko Allah jogi ko feccar ko kanko feccar so neddo anyima tan ko kanyum tampata dum non batten hakkillaaji men no feewi haasidi kalnde yimo mo haasidi yo bernde mum tadjat yeso surkat giremanat mbaya tan kona forhani waade dum non jaraani go mo kasidda wo hadata mo danje sabu Allah ko rokkar neddo ko wona bani adam way dum falaadi neddo wa falaadi ko Allah rokkar neddo ko kedo to kay anyi dum tan wontini ma bakkotuuji maya cuma wala maya lepteda taw jaraani dum non yo Allah danduen hen neddo woto salo nokone de lal garawant me yo salo tawede ina nyama hen haside ma so anyimam awa waddi kina yoda dum haysa hali hal Allah biya ta ka seitan ara hala hal Allah sa wayno mujji biya da wonke fasade yimbe sa boni wuti jodo wi musoro ko jarulu bangi fof ko haside gor wadde haside kono haside de yurmini haside kadi ina jalni parce ko perte tan wonantuma an hasido yo Allah danduen hen dandanen hen Allah wada berde men de fof ngone gote de wonno no biiramen ya chaque fois Allah ndaraani jeese ndarat koy bernde dum kala baddo samblaani mojji taw bernde mum ni bawli wala bernde mum ni anya yimbe ko hore mum tan fonti kono fontani Allah dum non en calmini bandiraabe be fof en jetti kadi calminaadi pawnde me juude mama men mama nennelo eden biya kalto woni eno woniri yo jam ay Allah kisal woni mako en jetti haralleebe men yebiyankobe men ha tengte rewintobe yawtere nde machallah mi weltima no fee yaade hen e mama e mama Aminata e wonde Mbayka ndokondiren aadi tan bandiraabe sehilaabe ha yontere aronde de so Allah lamdo jabi taw kadi koy welede Allah dum non jam ton jam gay yo Allah wadenen jam wassalam